ko miɗi miya fulɓe ga Allah na farko to fulɓe barama ko gure bulama in ayi a aday video ga Allah alu hawtuki e gimol goɗɗo sabo i dabbanci ko i najore min mi ata to am wato sayningi a o mo waɗa video gaɗo adi video imo meta kama gimol i tol karkasi to nde hay tawa banya nanta ko wiyata gimol ngol i haɗa voice makko e wurto hisabila ɗum ɗo on ba na e tsari kam haɗi waɗino ba bo kul awtiɗo gimol ba bo ɗum wanna en so samu to waɗani en ko hana ɗum waran en e wulan e gure ba metu haala kan daret ka wurto na biyu ko miɗini wiya fulɓe ga Allah nanayɓe turanci gan Allah gaɗɓe turanci ene ɗum men abada iya fulfulde an wa a hawsare an wa nanayɗo turanci gan Allah waɗa turanci hayni ene tuɗa iya fulfulde an wa dama ɓe matsala matsimane bonde en tuɗake a fulfulde an wa to gan Allah ɓe tinaɗo hawsare mo fulfulde gan Allah ɗo turanci ini ɗum wurtake no e yiɗi ɗum yettina saɓono ko fayi tofto ba woɓɓe ga Allah gaɗira turanci ɗin hunde farnake sai na uku on ani ɓe ko wiɗi miyen na uku hakkunde Allah onon debbo e fulɓe surbahoy mi meeɗi mi meta irka haala imi nana mone moɗo raaru jiya ɗum taro ɗum jaaɗe Abuja ko ngole pilkol ko ɗume banza woya soltoy no ada e vidéo gin ɗume gin in sheeɗan amma no watta on rewɓe i wari sukaɓe i wari na ewo on jiɗi vidéo ɗum farake ko a yaha toon ɗum goɗɗo postake ɗum amma postita ɗum kilama a ɓuri on ni followers ngol dilla ko watta ono rewɓe mbatta vidéo turo on suka mo jiɗɗa sayna o warama Lagos ko Ibadan ko toye hay gaɗa shiru gatta woyama e bujo ma ƙasa mew kamman Allah inna ada vidéo amma ta ay to ko kodi suka ma sannan geɗi ñamanamo ceede hay gaɗa vidéo turoɗa hakkunde Allah ɗum ɗon na e saari kanjum iɗum nder ɓottami girmamo Khadija min e fahinta an e iya lissafi an Khadija wodi dede gorgodo dego ko waɗi mi inni Khadija ba tefon jiyo kanko to makko min ni e iya fahinta an mi anda to woɓɓe to makko giɗe cewa o postake on o debbo mo in nangiɗi ji arɓe debbo o waɗi TikTok mum amma wala followers gaɗe bisiteji o amma Khadija nde yingol waɗingol ɗawki postitingol ba to mafari kowa yiɗi woɓɓe mbiya Khadija no peway woɓɓe mbiya ɗeroɗo ɓe peway ha ɗum hay ɗum wari ɗum bayyanake en gonga ji arɗo ɓe barama to ace amfani debbo hocca vidéo waɗa ace ɗo waɗi amfani wallahi Khadija emi girma uma ɗum ɗon gaba imi hokkuma respect Allah bo ɓe tamma jamu Khadija Allah waɗanma barka Allah hokkuma gorko mo jiɗɗa bisa ɗum ɗon jajirɗo ɓe jaɓi a waɗa amma onon rewɓe horiɓe ba way hayto on kawri sukaɓe ɓe giɗɗon sannan butoɗo woye butoɗo woyaji ɗi ceede garon mbiya on gaɗa vidéo sannan gatton posti o fukodi sukaɓe gatton posti sukaɓe mum ɗi jara jiya gatton posti sukaɓe fukkile ɓoteji ɗum ɗon siga ma on ɗon ɗum ɗon ɓeɗteji jaɗan to ɗon e ra ko hani rewɓe kocca gaɗa posti ballidire sukaɓe waɗayɓe way hay ko wa fuɗa woya mum hay to yehi girde woni wallahi tallahi inda bandana debbo so finirimi am ba naɗaɗe fulle makko amma joni goɗota kowa amma rewɓe nangue koye mum sukaɓe je ɓe waɗi ka warante haɓɓe ɓe waɗi ka nanguki joni raru jiya ko legga Ibadan ɓe mbiyatama ko isu Ibadan ko moye Allah tan on foli to mi yiɗi gam mi innima hoɓɓe no ketta e moy mi nani o yaka daga nden min mi yi'a debbo surbajo postoyiɗo cewa i yiyama mi yi'amo jinɗume wato ɗum ɗum wanna on amma kamanta on jata e suka on nangaɗo mo yaka ba nan take on gaɗo vidéo to wuro jinɗume ɗon kadi on yiɗi ñama nomo ceede sayna fuɗu